bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV international on mbiyama jaam waale moɗon jaam hiire moɗon jaam wiyetemo won nokkudini mbaɗi sawtol ko Abdoulaye Hammady Sall ɗo yettina nokkuy toon kabruji inde Jobbo TV taw kabruji ɓurɗi tengtude nder nde ɗo no yontere sikela so ɗum waɗi alay sago puɗɗo wiyeten dendade leydi Sénégal e kadugol Alhaji Macky Sall caggal nde o dadduno batu ɗum batu noon yoga e yimɓe makko ɓadiɓe e aale ɓen wani ɓen keeɓi hen tawtorede caggal ɗo noon wayno won gueɗe ɗe o haali noon wonande o holliti o wi so tawi Allah hoodiri neɗɗo woni jagorɗo walla woni ministre ene wayno jogui tan ko mission muɗum woni jogui tan gollal mbo foti hadde so gollal mum yettima tan ene wayno kañum ittede kadi goɗɗo waɗe hen kono wona ina duumo kono e nder hen ene wayno kanko holliti o wi oɗo saaha kala neɗɗo baɗata ittema tan wodon yirlu ni walla wi ene adda hen gueɗe goɗe ni hen ɗon ko Alhaji Macky Sall haali ɗum ɗon noon ma taw ko pular wiyata ko so mallol santé jubol tinnoranga ni fela kongal so jomum hulani jaboto ɗum ma taw ko jagorɗe ma taw so tawi ene jus ene mbawi jabade sikkela ha joni goɗe ko nder leydi Sénégal noon jaɓotoɗen walla memeten koto banggue coftal ɓalli nder ɗon hollitama nande koye toon Alioune Cissé mo ganduɗa ko kanko woni ha joni hono gardiɗo kadi mawɗo kadi jangguino kala ko wi toon kippo ngendi yo nder ɗum holliti ko adi ko foof jobdi makko adana ko 1.5 million e koppareji meɗen CFA caggal ɗum no woyti o wi ene wayno jobdi ene famɗi alay saago ɓeydane nde o ɓendani hen oɗo saaha ene wayno o million ngaji sappo ɓeydama hen oɗo saaha o jogui no 25 million e koppareji meɗen nde caggal ɗum noon nde o rokka hawa guende nde totta ɗum walla nde yimbira nde wiya ɗum ɗon fof ene wayno gaynata ɗum ko jaagoɗo kertanal kala ko yowiti e hono gueɗe coftal ɓalleɗe woni Yankuba Diatara hollitama ene wayno kanko ha joni hono Alioune Cissé ko neɗɗo kadi mo ganduɗa kewɗo wune kadi mo ganduɗa kadi mbaɗaɗo yakar nde noon kala ko waɗana omo hanndi hen wonande kanko Alioune Cissé nder noon kadi bandiraɓe tedduɓe ha joni de hoore woɗɗani dande gonɗen ko yowiti hoɗon suka moƴƴo ne wiɗo on woni hono Sadio Mané joom teddugal dokkuɗo Afrique teddugal dokkuɗo Sénégal teddugal nder ɗon hollitama ene wayno kanko ne caggal nde hamno ko wiyete hono Fuku Kange nder ɗon hollitama e ndendadi Afrique walla nder dunde Afrique ala men ɗo habde ɗum so wona ko wiyete hono hoorejo leydi Libéria biyete hono George Weah ɗum ɗon ene wayno ko ɓuural ko teddugal ha no feewi sanne to banggue ha joni Sadio Mané ko teska e makko neɗɗo moƴƴo ne wiɗo kadi kewɗo needi joom needi kewɗo ballowo o yeddi o yaa to nayyi hono nokku nene makko saare bawol makko ina wiya hono Bambali ɗo noon o maahi jumaji e jamaji o yeehi ko wiyete hono janguirɗo o maahi kala ko wiyete hono gueɗe ɓurɗe ɓurnade caggal ɗum kadi kala yi mo foti wallude walli ɗumen yen to nayyi hono Bambali e nder Casamance heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV international sawtol ko Abdoulaye Hammady Sarr ko nder noon bandiraɓe tedduɓe en jara ha toon ndennani leydi Guinée ɗon kadi ene wayno kala saaha caɗele ene mbaɗɗen caɗele noon caggal Mamadou Doumbouya yandini walla fomni laamu Alpha Condé ɗiɓe e leydigal nden ha ɗo saaha ene wayno kanko hayso jooɗi mo jooɗaki no foti jooɗarade ni yen ɗo ɗon hollitama ene wayno ñande nasade mbiɗum ñande alkamisa ɓenni ɗo henno e nder ɗon ene wayno seppo mango waɗi gon seppo noon waɗi gonon seppo ko FNDC Front national pour la défense de la démocratie nder ɗon ɓe ɗon mbi ko alay saago o waɗa feere o tottita laamu ngu walla tottita kala wiyteɗo civil en tawa janggo jaam so sumgoji mbaɗi tawa sumgoji hoore leddi yankagal ko mbere les élections présidentielles tawa ɓen ɗon ene mbawa wadde ni henna tawa tedda palen walla military ngala hen noon ene wayi ko ɗum ɗon en jeeya ko ɓuuri addude haala koye nder ɗon ene rewi ɗaccan ha ko ɓuuri sasa hen e woni kene wona hakke ɓiɓɓe tato jeeyaɓe nder leydi ndi ene wayno ɓen ɗon wiya ka mbarama hen tawa wala waɗum so wona wiyete hono piyanɗe fetilaji ene jeeya mabɓe ɓeɗe toon ceerno Bella Diallo e kañum Elhaji Boubacar Diallo e kañum hono ceerno Moussa Bari ene wayno ɓeɗe fof ɓuuri hewde walla kamɓe fof ni mbiyen koto banggue fulɓe te kadi yoga e mabɓe kadi ene jeeya honande hono IFDG mo selludal e Diallo tinen ganden pamir oɗo sa en wayno gueɗe oɗo en Dami Ba oɗo en mo ganduɗa ko Mamadou Doumbouya gueɗe muɗum ene kawni ha no fewi sanne heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV international ha joni ene wayno goɗɗen koye nder kabaruji meɗen nder ɗon sikki ala ene wayno en jaara ha toon banggue Burkina Faso ene wayno oɗo dumunna fof Burkina Faso walla mbiyen ɗiɗo lebbi jeeɗi ha lebbi jeenayyi ñande fof koye kaya mbeyaɓe goni on kaya mbeya noon ko caggal Christian Kaboré liɓa taw limno ɗum ko nande hono oɗo en biyaɗo Christian hono oɗo biyaɗo hono Dami Ba caggal Dami Ba liɓimo holko jeeyi liɓimo wimo ko mo addi caɗele tene kadi ene wayno war hoore heewi
caɗele kewi nde alay sago on ɗon fomnoma ha dow fiya e leydi caggal ɗum kadi wayno on ɗon e joni kadi on hakke lebbi e daɓɓi nder ɗo noon oɗo suka mo ganduɗa jarowo e duuɓi 34 rewani rewnano ɗon hono capitaine Ibrahima Traoré e kañum heppi haaɓi e wi ƴewtima andi ko joni addude caɗele ha tendi kadi wonande goo ɓiɓɓe lendi tampi ha tendi kadi wonande ko wiyete no solteɗe kañum koye men tampi e caggal ɗo onne kadi ko wiyete hono biyaɗo Blaise Compaoré hono gandi kanko yandino o wiyete hono laamu Thomas Sankara nder ɗon kadi no wayno kanko ne wiya o martire eɗen ɗon gueɗe fof ene jeeya hono oɗo en suka biyaɗo hono Ibrahima Traoré o liɓi laamu hono Dami Ba oɗo saaha ne wayno kanko mooli toon hono leydi Togo nder ɗon noon hollitama caggal nde CEDEAO jokkodiri e makko kanko wi so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe kala ko fonno wonde hen kala fonno wonide so Allah jaaɓi ko hen wonata te kadi hay hunde ɓettani hay hunde ngakkinta hen ni hen e nder ɗon noon wonande ko yitande oɗo en aljuma oɗo en walla aljuma ɓenno ɗo e nder ɗon no wayno batu daɗɗama ngol batu daɗɗa nde noon ko jeeya hen ko ɓiɓɓe leydi ndi gila noon ko wiyete wonde ha hooɓe leydi ndi ha wonande kadi bandiraɓe taw wonɓe to banggue laamu ngu e ɓurɓe moƴƴinde leydi ndi e nder ɗon kadi nde daari nde wayno kanko ɗo saaha o toɗɗama yo ardo nder ndiɗo leydi caggal ɗum ɗon noon ene wayno nder hen o waati o wondi o wi mo jogor leydi ndi taw koye dow nundal taw koye dow peewal taw hay caɗele gote kono tan so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe o e caggal ɗum onne kadi woodi ko haali ngol noon o wi so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗo ene wayno so yonti mboji hooreje leydi yankagal ko mbiyete tubakoɓe ko mbiyata ko hono élection présidentielle ɗum noon so yonti e kanko de o jogorani jeeyete hen ni yande noon kala jiɗɗo yo ƴeftu kala jiɗɗo jeeyede hono sum goni yo jeey hen kono kam nden so yonti kanko ƴeftoɗo ha laaɓa joño banggue wurto e ha joni hono caserne wona tuddude mabɓe ni hen noon oɗo saaha ene wayno kanko hono Ibrahima Traoré to banggue sifa makko ene wayno so neɗɗo yeddi walla so yiyano ko witi hono Thomas Sankara en so yimo ni ene wayno yo jaggu e jungo makko sibu o jogui ko jikkuji ko miijoji hono Thomas Sankara mo ganduɗa liɓaɗo wonande ha joni taw liɓi ɗum ko sehil muɗum on woni hono Blaise Compaoré ha joni bandiraɓe tedduɓe hoore waɗɗani daani ko nder ɗon noon ko yowite hono leydi Côte d'Ivoire biron Charles Blé Goudé sifino bandiraɓe ten no wayno kanko ɗo Charles Blé Goudé kanko ɗon jaagoɗo kaldunaɗo kala ko jogi sukaɓe nder ndiɗo leydi e caggal caɗele mbaɗi gulali luuki wonande saaha nde wonande hono oɗo en Laurent Gbagbo nde joni laamu muɗum nde wiya yo woppu laamu wi woppani yo woppu wi woppani tuuɗe wala jooɗe tuuɗe e nder ɗon noon rewi ha ko juuti wayno kanko kono Charles Blé Goudé o jagga kankoy on Laurent Gbagbo e nder ɗon noon oɗo saaha hollitama ene wayno o tottama passeport makko so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe o ɓoyata joni kanko ha joni hono Charles Blé Goudé o arta jeeyi ba makko ɗum woni hono leydi Côte d'Ivoire bandiraɓe tedduɓe ha joni nden mbiɗen ni no wayno hoore woɗɗani dande en mbaɗat jura jeni ha to banggue leydi Tchad ɗo saha no wayno leydi Tchad en hulɓini ha no feewi sanne en hulɓini ene hamni woni en hulɓini ena hamni ko ndiɗo ene leydi ganduɗa caggal Idrissa Déby kañum hoore muɗum nde wara nde e nder ɗon ene wayno ko Mahamad woni hono ɓi ko kañum hoore mum lomtima oɗo saaha wonɗo noon kañum hoore muɗum no haaldini walla no jogori laamu nguni yimɓeɓe donki ɗum famde ene wayno kanko jiɗɗo ha joni saɗilade laamu ngu caggal ɗo noon tawde ko jiɗɗo saɗilade laamu ngu ɓe noon mbimo alay saago woppa ɗum dey sababu ite kono seppoji mawɗi mbaɗi seppoji mawɗi nde mbaɗi nde noon ene wayno pittali kewɗe keeɓi hen heddade sibu hollitama ko won hakke 50 won wiɓe ala yettima ni 50 ene wayno ɓen ɗon tati lawi hay goto hen fiɗɗani no fuu caggal ɗon kadi yimɓe hewɓe keeɓi hen barmude taw wala ko jeeyi sababu so wona oɗo en am ganduɗa caɗɗiɗiɗi laamu biɗo woppani hande woppani janggo bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobo TV international en moɗon mbaɗen jura ha to nden nani leydi Ukraine hakkude muɗum e leydi Russie oɗo saha ene wayno ɗon muusi ha no feewi sanne e jiɗen wiide ko wiyete ha joni hon leydi Russie e nder ɗon noon Vladimir Poutine no wayno won guure mawɗe molanaɗe moole ɗe o jaggi ɗen ɗon guure tawa jiiya ko nder leydi Ukraine o jaggi ɗen ɗon guure nde o jaggi ɗen guure ɗon ene wayno o watti e jeeyi makko ni en no waɗi haala ha no feewi ha no
no feewi sanne e cikam ɗon kadi ko pittali kewɗi keeɓi hen sankare ha oɗo saha kadi leyɗele kewɗe puɗɗima tampude ha tengti nder dunde africa taw ala ko jeeyi sababu mum sowona oɗo fitina gonɗo toon ni enen nder ɗon hollitama e oɗo saha yo waɗa feere o poɗon ko yaawi e ko yaati cikkam ɗon kadi ha yimɓe makko kanko ha joni hono Vladimir Putin waɗiɓe makko ni puɗɗi haɓande maɓɓe wonande e ɗeɗon gueɗe bandiraɓe tedduɓe sago Allah sago moɗon sawtugo Abdoulaye Hammady Sarr aranoɗo ɗo henna kam yettinande ko hono kabaruji ɓurɗi raɓɓidde e nder Jombo TV International sago Allah sago moɗon hay sago lawol.